famille, 1000 problèmes. Fini dani nobe, atri majunobe. Trois familles, 1000 problèmes. Sirni c'est la beyadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal bonendam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasira benanjala, oh oh. Ada urangurna musdam derkale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Eyo, ayam, ko an cukul non. Tade kalto jiida ada jodi do tan ada hankade da way tan no matlani ada ko jimandindam à partir d'aujourd'hui jimi ko ƴeewu ya matla ma gadda berta do dañato lenda parce que Fatima ko wala to ndir sundu to yido matla walat ko dañde problème kanko jongal ko est ce que nani an kalda mi non ƴeewano badda Sofia mi ɓurano Fatima dañde ay gorkom problème kono on décision salam ƴetta foddo afot kam wayna parce que min do kilifa ma non ah kilifa wallahi Abdourahmane Jalni an ka kilifa an kilifa wona do kilifa koy golle e balle kilifa nedde yertan anda ka kilifa min kilifa gal noddata gal woni ko mi yiyane ma an holto kilifa gal ma woni holmo kilifa da do en min ada yilifi min hey alala por wini min mi yadan ma hande mi yadata ma jam jew an o jikko ko woni ana a wiya yaya bada jikki rek jaha ay aduna wana non khatar fewnani khay dara no min mi hedata homo de ko an hedato kam an a sera a wadda a wiya ko hala tan cewkal ni biya an ko ma jaha jun jew jikko ma woni puri de an o jikko mojjani hay dara te oppo mara halde maro way usu bojji mari hore ma de musat so tay ko ni min mi ko pat téléphone am de mi wa haldu maro way ar way wala wawa e joni ano batten hala kala joni mi fa téléphone am mi ko pat téléphone am sa pari wadi noddira kam wala mi noddinma mojiye kala man ko mi halni mi pari yew matla man jodda do lelda mi wawa hal mi wawa gulade do sesi mi nani mi halta so mala ko mi wul hokko bawda hen epin ka chato nyangi o jogo mo jaha dum wada provoquer ha dum fero ko tay Abdourahmane min tumara a hebdama hado ada fewju hunda tuman min holko man mi jongoma wirti man duñi kam mi yaftata Abdourahmane ok walta ko formo jiida ko dum tegi hanka do naate berne ma astaghfirullah hola astaghfirullah binku ya rokkam jam gasi gasani so wala mi hala ha baw jam holko bawda hen so tawi kadi ko min toñi min tay ala bawda hen amna puttina di do gir mbada ka lafdo dondi pandiyam tan bayim hutade man biyaade rek la man andinam place ma Jew jogama okay
jeew jeewo junjon min kaldi téléphone o yomi yaso jinnaɓe makko mo haalde mumen. très bonne solution way o yeehi haɗan corin jongoma yahanam galle maɓɓe mbiyanam jingnaɗi mum woto wonto war subhanallah wabi hamdi mi namnakiba haydara Abdourahmane hi alak nami maji tawi noon kam tagi haala mon tagi haɗa woya ƴeew siɗi goya kono noon min haalanma woto nan haala mum ko doñorgal de wallahi ko doñorgal. Abdourahmane c'est très normal ko debbo komi debbo ko waɗa souffrir ko min ko ɗum mbaɗami souffrir kadi minen komi sehilaɓe Allah waddi amen te mi haalanma ay aduna wona ni kala ko jiiɗa ko kaldigal ɓaɗe sis mi namnakima wajude ɗo wona dayira haɗa sakari waɗa conférence ƴeew min mi ƴetti décision jam happari haɗa wawa yah walla wawa yah. Abdourahmane artir hakkille hoore jongoma mi namnakima ɗum jongoma haɗa wawi yahanam toon walla wawa haɗa wawi yahanam toon mbiyami yo jooɗo ɗo ara gasi ɗum tan mbimami. wallahi ma no jeewo tawi ka bonɗo ko muñal mami ko gasi moƴƴi. Abdourahmane c'est quoi ça Abdourahmane ɗum yaari hen nen Abdourahmane joni ko woni mi suur ko ɗo mi nana ko kalda jongo ma fof ko noppi aminaati Abdourahmane wa sees woni fof ko sees watte so en mbaddani sees en pamidirta attira climat ɗum fof jarani a yaaɓi nawde bogoso jomum wi jomum ya mi namnakima haala hewkude ay ko mbaɗa noon ko mi waɗi ɗum happari gasi est ce que yew jinmi o bagage nawnami galle maɓɓe aɗani kalmi ko Abdourahmane attira climat an so naade fitin tan gasi hay goo wawi jaggude ma Abdourahmane attira climat yimɓe kadde sen kadde min pamdir ko jumle tan o andano ko haala ko jumle tan mi haaldaka mi famodiraka mi sohlani famdire an woni mi famani kono min miɗa faami ayan an woni anda haydara ko keewi kono min miɗa faami Fatima ay wara saman garannoɗo wona hanandi ɗum hen haale haala mum ko woni cousin mo yaɗano omo naata appartement ji homo yaɗa wellum fof miɗen fayidiram miɗa muñi ko waɗata ko nder galle bonandeji foof miɗa yiya min nana min mi muñi ha nattoyi wawi muñ ɓayde noon kam koye muñat ɗum o anda koye muñat ɗum ƴettu o bagage nawnami galle kaldir ko jumle tan o wonta wattu so atti walla o jogoto hakkille min namnakima ɗum min namnakima ko jumɗo no jumani ko am kono ala salamu aleykum min namnakima ɗum waɗi a nanata tenomi haalanma ƴeew ayi a ɓurata kam won dimo de par ce que sababude ma ɗum addi ɗum foof ko yi ko haɗen walla ɗum addi ɗum foof a ɓurata kam won dimo Fatima haɗa wawi naw bagage min ko am ko ala probléme min ko am ko mamin mbaɗum géré après min ko ala probléme mais min jin ko an gattira hakkille ma tillina tension ma ɗum moƴƴani ma Abdourahmane gin ala bonna bowsuji ɗum mo haɗa wawi no wala a wano wo sees tan min mami naw après mais wo sees Abdourahmane woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓinguel nena waɗam Fatima yew min ala mbaɗami seese Fatima mbima min ala ko mbaɗami hen seese jeewo wona ko bon mi holɗum no bonno watte min pari ha laaɓi tos o tiftum so tiftimon hana waɗan ko boni sibi Allah Fatima aɗa cohlimi ƴeew mballami e jaam tak gokkami ɗum mi ñaguima no woppam tan est ce que a faami par ce que min miɗa andi an o annayi pour ya seede te sababuni am tagui mi yaltat ɗum galle noon ha laaɓa tos mi woppa ɗum yaha mi fofto o fofto ala Abdourahmane min ɓe wawi muñde min ala benn probléme kala komin gaddi fof ala probléme minen caggal ala caggal min ko wawi wadde décidé fof ala probléme yafuma rek ko jumdo tan yafuma rek Fatima o juumani ko mawɗo kilifaɗo ha ngaka jinnaka o yiɗanma ko ya seede pour hoɗum pour haɗen walla sababuni am ɗum taki o yiiɗi ya seede joni no ɓayde ko noon wayi min accu min mi ƴetti décision jam happari Ahmad ommo an kam Bukari mbaɗa selli an mbeɗa selli kay Ahmad Bukari honne tawran mawɗo en ɗaani tan fin
findinir ɗum ni onon on jogta hakkillaji neɗɗo si ɗanimo ko baɗo récupéré pourquoi an mbawa woppa neɗɗo ɗano pourquoi jogi ɗon hakkille tan findinir ni neɗɗo amadou ande neɗɗo sohle ma haaju teɗɗo ari siki ari tawi haɗɗani joɗot fata ha pina eyyi ɗum woni lawol ɗum woni lawol komi cohluɗoma haaju tiɗɗo amadou ko an jogui hande ɓerde ɗanaji min ala ɓerde ɗanaji amadou ƴeew addi mi ko haaju teɗɗo haaju mbawɗo amadou mbeɗa ande tini bon amadou komi ceerɗo e fatimata mi tini kay a tini eyo wadde kay amadou mawnam eko ɗano dog ya ar haali hen jaaha hen moƴƴore woto bone mbaɗ min ko ɗum addimi tawde tini noon alhamdulillahi ummo wot jooɗo ummo to Bukay a waɗi ko ganduɗa e gurdam ma billahi ma gurdam ma heedi ala amadou on hakay jiɗi noon keɗɗami ko moƴƴi Bukay dañde debbo ma moƴƴo gondon tan haɓoñ tan dawa bolle puuɗi aɗa mbiya seeri ɗum par ce que ceerduɗa ɗum ko Abdourahmane in ara suudu to a haɗi ɗum Abdourahmane ɗum ceerduɗa ɗum Abdourahmane no adda ɗum toon ko probléme Sofia hakkude mo Sofia Fatima reɗi hen no walla ɗum a Sofia mi haalantama de ko naɗimi ko hanki jamma 3 heures du matin Boucar nodda kam téléphone eno nodda kam tan nodda kam omo nodda kam mbeɗa kuppam o nodda kam kuppam sakke mi ñif téléphone ni poftimi wala allah seedi naj sax Boucar yeehi ha séri debbo mum holko waɗanma 3 heures du matin Fatima ne ko jimmi andindema jimmi ko visa tournevis état tournevis visa o tan ha tiiɗa haw oño so neɗɗo yiiɗi devistude ɗum wawa ittude est ce que a faami ɓeɗo worɓe ɗo wonɓe ɗo e galle ɓe mi meeɗa yiide waaɓe ni dañde bone mi meeɗa ɗum yiide wona ko jibinani ko onon on yirfani rewɓe mon onon on deglani surtout oɗo baɗo mbabba ɓan gondumi ɗo en woni Abdourahmane Fatima noon ganda omo haaɓe omo lappa omo ŋata omo ŋasta kono Fatima e fijirde Fatima e caaxar wona gonga ɗum haysa won nder gaska ma neɗɗo imminma wima Fatima ko pijowo taw haɗa maayide mbiyata ɗum ko noon tan joɗɗo haɓoy tan naata tan gueɗe bolle puuɗi tan haɓoy mbiya ɗum mi seerima amadou mo joomata ala mo yortata koye ɓundu wandu ɓoodo ala amadou min hen wawi taw ko min juumi ko heddi ko hen Fatimata wasi ko nanandemi hayso wona pijowo hayso wona bonɗo moƴƴino ko taw yen kam nana en soon fewtini ɗum en jam joni nanantama ko yo jaggo Abdourahmane yaltin ɗum suudu Fatima wawa ɗum Fatima ko dimo Abdourahmane koye galle jeeya gonga min jogori probléme min mbawrani ƴeew hayso naati aljanna min yo Allah nawam jaygol de mais Fatima noon kam nin waɗi tan wawi waɗ Abdourahmane ko galle he jeeya ko gorko mum ari ɗum wullito e Sofia ɗum ko jata hen tan ha seere debbo ma mais andinma noon haɗa andi ɓuuri Moussa aduna fof noon Bukay ɓuuri Moussa aduna fof ko ndewmi ko jiimi aduna hen wondude debbo moƴƴo inma wuppan inma ƴogan inma muñani mbaɗa feere ha we coret yalta jungo ma billahi ko lawol musgol ko lawol mettugol ko lawol cegnigol ko lawol kaɓnigol te debbo ƴeew wontatama goɗɗo ƴeew wonatama ko debbo joɗɗo kadi awa ɗum haɗa darode awa ɗum haɗa haali awa ɗum haɗa yaha fof ko an waɗno ni hanti a boyli ɗum amadou mawnam ko ɗum noon taki dohmi gari mi kalanmami ƴeew a fotani ɗo heɗɗanoɗa debbo min guelma jeewa galle mum debbo moƴƴo ina jogori yaltu galle o amadou ummo min hen wawi taw jiɗɗani hen jiɗɗa jiɗmi ko doga gabbaɗa ɗum kalda e mum an sa yeehi kala no mbawɗa wat ko an woni han kellifaɗo galle o sa yeehi jewtiɗɗa e Fatimata gandinɗa ɗum ɗo ko ɗum erreur ko min naati ɗo fotani naat ko min naati 18 uji janayi nden tan kañum ɓerde nde ko lamdi ma ardu jooɗo e galle continue gurdam men min guelma waso hoy oɗo fof ko mbimɓeɗo wiyam fof mi yawa oɗo fof ɓuuri mayde ɓandu Fatima nam ayan ko haalte ko fof Boukary kala ko wanma aɗa yaafi ɗum Allah wona ɗum sa hay mo yimani andi ka jiɗɗo Boukary kala ko wanma ko gulali tan joguiɗa sa wulli e seeɗa artat aɗa ko jimmi andindema woto yiɗɗo hay gorko goto ɓe jarani yidde ɓe gona yimɓe ɓe gona bandumen ɓe ganda ko woni yidde wona ɗum sa Sofia famat tan maro mi jiiɓi tan mais wona ɗum eyi mi kam mi haalnima tan worma yirmo wona nani nini kallam wona fulla eskey bil jalali wal kiram o ko Allah wawi Boukary ko Allah woni mawɗo Boukary ko Allah foti rewede Boukary neɗɗo tagama foti tan ko hula Allah ayi Allah waɗi aduna o cinéma acteur uji ɗi ɗo Boukary eko jiɗɗa ɗon wi noon ala hetto tan komi mbajitoɗom tan woto heyni toon komi mbajitoɗom Boukary a yino kangiranomi Sofia de
ɗo hay kosɗam keeli ɗo ala fof komi waɗani te fof ko an natnomi Sophie an natnomi Abdourahmane yo Sophia won toon ha paari mbiɗa loppes somi haali Amadou jogo hakkille Amadou o yaaru sees hettomi de ala fof mi ɗuɗɗo mi deeyanima ala fof ɗum yaha ndew men meɗɗo joni noon bolol musgol natɗa yolde nde ganduɗa poɗɗa ko tiiɗa noon tinnoɗa sukkidde debbo haɗ dogo mo jinɗa mbala feere a ɓoccitma o ndaw ko muusi Boukary. Allô? Oui, ça va bien. Alhamdulillah, Nimtan. Oui, Kayum Kay Fatima. Ça va, Dieu merci. Ah, eh? Ah, ok. Ok, je vois, il n'y a pas de problème. Inch'Allah, il n'y a pas de problème, Inch'Allah. Ok. Merci. Encore Fatima. Docteur Sankare. Et puis après, docteur Sankare, tout est venu, madame ça? Docteur Sangare, hein? Oui. Tout est venu, madame ça? joni Amadou Amadou woto yeeɓ ɗum ɗo woto welta Amadou woto welta ko debbo jeewa min guel ma heebi ya woto welta Amadou ummo dok yahaali heen min ko Allah e nelaɗo munji akkorimi heen an ɗum tagim ɗo komi gaɗi Amadou saabu Allah woto yeeɓat ko bonata mawɗo haw retta ko bonata julɗo haw retta ko bonata Amadou ummo haala ko heewi Boukary wadde han gonmi mawɗo han potmi totte respect han gonmi af galle han tinami Boukary ay ko heɓata kono nder oɗo galle onon fof ko hakkam de par ce que aduna fof jaggi min woni mettuɗo ƴiiƴam e galle min woni bonɗo mais ko hakkam jaggat on wallahi mo Allah lappo on ha garton yeesam mbi on Amadou yaaf onon wallahi tem mbaccodiram noon Boukary haɗa andi ɓuuri hamnade aduna noon ay debbo si seera yimɓe fof cuunoto ngoya ndewa mum yo artu gorko feele debbo tan ƴetti bagage mum yalti galle tan hay goto abbaki ɗum yo ƴeew hoorema ando ka woni bonɗo ten on laawol ngol lomboɗa ko Boukary laawol buusugol. Allô, ça va? Ça va bien? Kisma, pourquoi tu me dis ma Traham? Dites-moi, est-ce que c'est une obligation? Bah oui! On a allé ça comme il appellement. Ok, d'accord. Sawelam Kisma, hande sawelam mbiya non, caggal no bonnuɗa dewgalam, kerɗiɗa gurnamam, jiɗa bonnude adunam, cika an ma ɗum ma yaltu hen. Kisma, je te dis une chose, a futti hoorema. Eyi, ay ko mbinumami hakke heccanki ɗo. Ha joni ko ɗon keddi, mi wima ɗum ɗo a yaltirta hen, weeɓat. Jikkamo noon ma andu ɗum. Cika ɗum ɗo somi waɗi moni ma yaltir noon. D'accord, donc dewgal ma boni, tu me confirmes? Bah oui, c'est toi, non? Qu'est-ce que j'en ai à foutre? J'en ai rien à foutre, j'en ai rien à tirer. So dewgal ma boni, min. Bah tant mieux pour toi. D'accord. Ko ɗum tan coñata. Ok, caggal no mbiɗa yomi waɗ ko mbaɗami ko, yomi bonnu ko ponmi bonnude ɗo, hande an darto mbiya tampi. D'accord, ala hay problème. Tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nanjala on debbo Fatima aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani Fatima a haccete min bela ñaami
pinɗa koye noddi jehnaɓe ma noddi galle neɗɗo so fini fanmat sigi juuli haade mu toɓɓude geɗe goɗɗe toɓɓa e tiktok en walla koñ gueɗon yo fo téléphone mu nodda jehnaɓe mu salmin ɗumen juuro ɗumen anden ɗumen kañumne fini e jaam ɓerɗe mumen garta kadi ɓe ndono ɗum noon watte noon debbo moƴƴo waɗata quoi kono kisma mi andinma gueɗel gotel noon ko ceerno ɓuranimi gandal an aduna ma ko gurnam belnam gasi ha laaɓi andu kala ko jiiɗa e aduna ma ganda ko mi bonnat ɗum mi herƴina ɗum te hay tus ala ko mbawɗa hen on est d' accord ay wona bonnude ko an boni an déjà an woni bonɗo an a mbeɗa fewre donc mbatta han ko wo boni ɓenneɗa han ko wo boni eyyi min j'en ai rien à foutre je vis ma vie tu sais quoi ala écoute ma ala hay dara ko ponmi haaldude ma kisma fiché merde jongo an hoɗa andi kisma fanmat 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 il faut ko noon ganda aɗa ndema heɓdat ko yimɓe ɓe Allah waɗi yimɓe wonduɓe hay so yimɓe gondani hay so jiiɗi heɓdu keɓdata ñiiƴe e ɗakkude noon ɓuuri ɓalladir kono saaha fof pere guette gooda hakkude mumen kono jaam lomto ɗon fanmata wonko ganduɗa ko heɗum kewa wallahi wona neɗɗo waɗata ɗum hakkilantagal mum te wona e saga neɗɗo waɗata ɗum aɗa yanna si wi'ama han hunde kam ko yaltini wonko yalte he ko wiyete ceergal haysa haalanaka aɗa foti andu wallahi wona min haali ɗum fanima ɗum wona teyaɗe ko seyɗane ko heddi ko hen noon Fatimata mbo juumata ala innam aade fo ko juumowo ko perguettoɗo min noon mi fergatima mi yani mi murɓatima te noon wona sagam de wona teyaɗam wiya wilwilndu yekkitat koyɗe mum loggo junni to wona e hañde e hoore mum wona e jalde en wiya hañata koye neɗɗo taw koye hoore mum hañata Fatimata ko juuti ko e ko raɓɓiɗi ko yarlomi jaafaɗami gaccanami hakke te okkami sotoro ɗum haaɗa e nder suudu he ɗum wasa yaltudamal suudu ɗo ɗum reɗɗo hakkude men enen ɗeɗo sot an jogom an hoɗa andi kisma leke et puis jongam an ko woni hakkude ma e kisma an kadani kisma ko sehilom kisma ko sehilma kisma garono ɗo mo ƴeewa ko sehilma saba aɗa yanna ɗum ɗo joomi ɗum ɗo min mi horima andu fof Fatimata ngal biyete ngal jeewa hoɗa ngal nahnimi tan e hombo manipulier ngal waɗi kam manipulier tan ha kalmi ko kalmi ko jeewa woni neɗɗo bonɗo sa nani muynuɗo e Firawna huufe Iblis woni jeewa Fatimata min alama jiɗmi sona an alama gandumi kadi sona an annene alama ganduɗa sona min te alama jiɗɗa hande aduna he sona min Fatimata yarlumi jaafaɗami
ngaccinami hakke sibo Allah accanam hakke yarlomi jaafaɗami Fatimata haaldo am noon noton Fatimata ko joni pamu Abdourahmane arga ngalen ma he woto wat am expliquer hay dar mi soxlaane explication est-ce que nani accam tout tranquille Allahu akbar ku Abdourahmane non ko kalmi ko subhanallah fira buni aduna buni tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe haɗa ko noddirmami ɗo Boukary mi haalel ɗum noon mami haal ɗum Boukary ayi o moɓɗa o nder o galle haɗa fonda dañi billahi Boukary a dañani ayi o jongama gon o nder o galle Boukary sa renaki o on nanuma e ɓundu jaygol de Abdourahmane ane ko addi kon haala kaydi Abdourahmane an kam noon mimi yahat tan hay fonda mi yalte caɗele mi yalte musibe kadi tan doga darta yami kadi nattinami e ɓundu jayngol ane ko addi kadi ɗin haalullaji Boukary artir hakkille ma Boukary min kala bone mo gonɗa min yaltinma hen min meeɗama nanno bone an woni anda hoore ma Boukary an nde pinata an nde gonata neɗɗo Boukary an o jongoma no woori ko e galle ɗi boneji warat ɗi o ɓuurma capacité kar balla de o ɓuurma hakkille ɓuurma fit ɓuurma foof kar Boukary he ayo billahi sa renade ɗum o hirsam tan gotol yahaji ɗum Boukary wona tin o cow mbaɗan ɗo e galle ñan jalnem ɗo pisole e après non ha ndeke o garanɗo o wiyete ko kisma kamɓe jongomo ko ni ɓe mbaddi ndeke mbiɗa eyyi an est ce que jongo mini ɗum haalan Abdourahmane an ɗum ɗum kaltaw hono preuve joguiɗa hen hoto ƴettu hoto pawɗa ɗum preuve laaɓɗo tos dañi men min wona kaalowo komi anda est ce que a faami o meeɗi ɗum haalan an ko cowo heewi ko fof nanɗa ko tel o meeɗima haalan tan wonde hom ɗum anndi est ce que o meeɗi ɗum haalan han ala siko Allah de meeɗa kam ɗum haalan kam andir ɗum noon kono gandirmami ni hi te noon Boukary tawi tan jongomo taki ceerɗo Fatima an ko ganda a hoyi sabu a dañani ayo o wona debbo ma de Boukary ganda ɗum noon Fatima noon ka ittu ɗum e ndimagum gacce mawɗe pawɗa ɗum sa joni haɗa hirde men Fatima haɗa ko ɗum gacce haɗa ne fawi Fatima gacce ha Sofia ko woni Sofia mor sohlunoma jinnomino ko kettoɗa ham jinnomo kaldanami Abdourahmane Sofia sa wallani min adunam bonat yimɓeɓe dañi ko jaɗi kisma gongo ni min gandidiri kono min kaɗo haala kana waranimi kadi min mi anda hen haydara sibi Allah nala ɗum balla kam te an hakkude meɗen ne wenno hay probléme goto ala ɗon ko kanko jiiɓi men o rendini meɗen on waɗami santage waɗ ɗum ɗo mbatta ɗum ɗo omo jagire nofurama tan omo ƴakka min noon mi anda hen haydara sibi Allah nala ɗum sa haltananimi Abdourahmane ma adunam bon wallahi min daña baraji ana miijuno hoɗo ñalaw min arema halpular noon ne haala konngol kala ko tongu dasi ma artete pour jomum oɗo ñalawma ɗa fatno ɗum aɗa ko jimmi andindema probléme ma jimmi ko ya yaltinam hen par ce que mi wonda hay dara mi wondake probléme aji ma mi haaldani ma Samb
mi haaldani ma Demba hay goto mi haaldani te haala hewka ka mi wawa ɗum jimmi ko yaade ujungam ngo jalta suudu mbeɗa mooli Allah tampere gilli ari tampere gilli hoyni kam fasiraɓe nan jala